Umar Sana Simbanam Amiyada Imbeam Jam Record Music. Asta boy son groupe koñ fulbe Ona teurobe alaji alla golli ma koyoni alla nabi ma sudukaba o pedi pala kebani Ona teurobe alaji alla golli ma koyoni alla nabi ma sudukaba o pedi pala kebani Ona teurobe alaji alla golli ma koyoni alla nabi ma sudukaba o pedi pala kebani Ona teurobe alaji alla golli ma koyoni alla nabi ma sudukaba o pedi pala kebani Alhaji Mali godimo omodimo joma kongol Toftido maube mumbe Yimdo hetina l'Islam Nyagoromi alla maudo Alla buena made amen Cuando mani e uno eleñol Diskino tamparado Abisal minare ubema Ayo e faru bande Vengo nire ubema be Alhaji Mali kande Ona teurobe alaji Alla golli ma koyoni Alla nabi ma sudukaba o pedi pala kebani Ona teurobe alaji Alla golli ma koyoni Alla nabi ma sudukaba o pedi pala kebani Ona teurobe alaji Alla golli ma koyoni Alla nabi ma sudukaba o pedi pala kebani Ona teurobe alaji Alla golli ma koyoni Alla nabi ma sudukaba o pedi pala kebani Alhaji Mali mo yidikam Wait a minute.
Yes. Presi. Presi siapa Jawa kak? Bre. Oi. Piu dari jam Kami ini. dan mereka tauran. Rasa notiwo menjah. Kali ini saya notiwo menjah. Merawat itu Musa Abubakar Bari, chargé de mission à la présidence de la République. C'est notre Diomaye Faye. Il est notre Diomaye Faye. Donc Diomaye, li gën a minen comme mbira rek men ko waɗani taw présenté. Je suis mbiɗo woni président de la jeunesse de Koulinto. Ko Koulinto pi woni kam hannde, wona Sinthiang Bure, wona Sare Habibou, wona Sinthiang Sabou. Komin ɗuɗɗo Koulinto, ko Koulinto woni sare am. Donc président yettimande seeɗa wonko kanda seeɗa dal. On jarama rasa min beltima.
ya Allah nam ko lede yeso tawa na ara artisaji mawde di gondo wala on jarama ay do yoni ko dara do assalamu alaikum dental sinjampure on salminama on durama wala ko wentare mawne addude minen do hande e sinjampure wala rasta boy men mbi atan ya Allah okkuma duuɓi juuɗi e battane moƴƴe ara hata wayat extérieur garta yaltina sonji mbaɗa pojomji ko ɗum ɓe ñaagui hande ala meccal puygal ko joma o rek puyha jomon si wakkilima rek heɓat hande dande ma nde e weeli ko leɓata ko e nanni awa joni ko bande hoore e ñaago rek sinjamɓude foof jeunesse commune Koulinto o tout nanga noon rasta boy nanga noon artiste commune Koulinto ni par ce que hande mo Koulinto si heeɓi han ko wiide oɗo ko Koulinto wooɗa Allah wa on artiste jahoɗi extérieur garta ko ɗum men ñaagui wala jokko wino men garda on teddinoyi ɗum hiiro ngo donc onon modimbo Koulinto pi wodimbo hande kala ko mbawton wadde mbaɗemo invité hande mo ari hande mo addora mbo addori han kala ko ɓeyda on tan nodde yeeso awa Allah wa on artiste mawnina kala artiste gonɗo ɗo assalamu aleykum on jarama merci kona hande bo handi e ɓendanari bosanari fewne do kata ɓiɗɗo kiiɗi wiso maga kerde dine mbira am kam to wurtane ɗino baddowo tawaɗo gorare ɗumayta laremmi larama hajiyo am kuufenmi urnoma ɗanami falema o mbiɗo waymi wallama an ɓayle jimmiɗo rastaboy an wonga ɓernde am ga har haale potodon ɗum waɗagat salam salam wara tardinam denɗo mbimi wara tardinam to ɓayrunami yijiyeram aɗanimmi jamɓe ɓerde ba mi ñawdere ɗum sellora mi kereɗum mi wara weliyamum kade so waɗɗo tor ɓerde rastaboy wala mbaɗa kalle so weliyam ɗum kanane desa buga ko laawi jomgol watte desan kelle fanka ɓe pisinda sambatane ɗiɗo wari paɗe maɗo a ɗum antuda lamɗo ko ato mbaɗa kelle moto ɗow yiide maɗo ni hey mi famimnoma Wallahi
Wezarwani sore timerde am kuni pitanu desani desi manawati soneino ai
Halo. Ini aku yang membawa Walid. Wala assalamualaikum Mario Salmini Bentanga. Boyo weltima ha anda horodu hadi. Boyo tetungal men ko alaji nen nodu. Bodi okkira sabo e ngari. Bo fawi don guluje capanɗe jeego ambulok. Boyo walo ima teddugal men enen fof. Hande wiyo mo arren hollude ndesan alaji mali o falsiti ɓiɓɓe fuɓeri ngaari ndesan mo fawi ɗon enveloppe to guluuje capanɗe jeego woni 300 000 moyo ko ɗiɗi watta par ce que moye ɗamine ñaarel moyo ko ɗiɗi watta onon paari ndesan moyo ɗamine ñaarel onon pari ɗum onon pari ɗum hasidiri a jaɓani an pa hasidi bouba ndesan a tawa mbaɗe kene ndesan men beltima oumar mbiyon alaji mali rasta boy yo weltima fansiɗiɗi mbi o beltima joni heddi ko fansiɗiɗi neltade walaji maali ko ɗuman woni ko eni kettode ndesan après jadina adama suba machallah min gaciri ɓoggole maɗa ko guittuɗon koyo ala lontin ɗum ndesan mawɗi ardi e seele muɗum ko woni bulle jamaga ndesan to ɓiɓe mawni mboyo kamɓe jadara ha ɓe yaada ɗo inchallah bo ɓe ɗaɓinan ko ha maaye wona he gurdam inchallahu rabbi bulle jamaga min ñagani mama Allah ɓeydi mbinma ndesan e koro amen woni ko Oumar Kande ndesan machallah min beltima